bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti dendagal seren ɓe halifaɓe en jetti dendagal pulago en garti ɗo hande yewtere men ɗiɗi ɓere ngam lappol gaynaako nde kewɗon wadde ɗo ko ɓoyani ɗo e Piindi TV eɗen jaadi ken noon e mawɓe meɗen kawmiraɓe meɗen hono kaw Amady Kala wondude kadi kaw Abou Samba Diop ɗum noon bandiraɓe haade meɗen woddude en tottatɓe tan ɓe calmodira e bandiraɓe haade meɗen tigi artude yewtere ɗum noon bisimilla ma Amady Kala calmodira e bandiraɓe Hajja Dieynaba eɗen mbiya tan aynaɓe jam nyalle maɓɓe eɗen mbiya kadi jam hiire maɓɓe min mbima jolɗo wuuri en juli kewɗe yo Allah rokku men tawtarede nde wonno kadi ɗum weeɓani en calmini bandiraɓe en calmini aynaɓe nde kewɗen fuɗɗorade ɗo tan eɗen mbiyaɓe joomen bongeji bille koyno coyindaji en ɗum kile jamal luuke pijindo ko nayi billi boɗiji beele kosam mette gaynaka ko baali ɗe ngaari ndi durat ɗo hoɗo haade ƴeele mayde soppate eɗen mbiya aynaɓe jam nyalle maɓɓe Moustapha Amadou Gori wi ɗo nge ɓereteɗo hadɗo nge lalwateɗo ɗum noon en calmini bandiraɓe en calmini mawɗo Abou Samba Diop en calmini kadi dendagal gaynar keɓor ɗum heɗoyade en calmini kadi dare ɗe ɗiɗi fof en calmini kadi mawɓe aynaɓe e mawɓe jogiɓɓe société ji ene mballa yimɓe sabi Allah ɗum noon mi salminimo mi juurima tigi machallah salmitama kaw Amady Kala ɗum noon kaw bisimilla ma calmodira e bandiraɓe Janaba hawrude de jaama Sow en calmini mawɗo Amady Kala min kam addi men tan ko 12 on nde wonno ko ganduɗon e gaynako e wo tampuɗon hen ko mi anda ɗum mi tampani hen ɗum ko jarnade on e yettude ɓe ganduɗa ko yewtata kañum toɗɗi e wiide kadi yewtere ɗimmere nde ɗo sen ɓeti yewtere arande nde en dañi ujunnaji 2,690 e ko ɓuri ɗum ni yeɓɓe yewtere nde won jewte mbaɗaɗe lebbi tawde yani 1,500 neɗɗo yeɓɓe won mbaɗa tawde yani ujunere kono ujunnaji 2,690 ina wawi ni hade nde ɗo yaltoyde tawni ɓeydima ɗum ko yettude Allah nulaɗo e jignaɓe yettude on ko wonat ɗum koko salminde aynaɓe e mawɓe aynaɓe e yeeɓiyankoɓe suka e mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah gone meɗen ɓe jalla ɓe jaafoɓe gacca hakke ko Allah hewde famɗude yo Allah lamɗo jaɓanen ko tata feguita ko yo yaafo en o ken balɗe juutɗe e cellal duumigal e battane moƴƴe ha suku jaaƴƴo paamodiral hakkude men e ɓesguji men e renndo men e gollidiɓe meɗen on jaarama tigi machallah on beltanama ha no fewi ɗum noon en garti ɗo hande wattude yewtere meɗen lappol gaynako hono no kaldirnoɗen ni en jewtini hen seeɗa ko faati e taske hawre hojomaji meɗen gasi hande noon en jalti e taske kono eɗen jogui ko heewi ko poɗɗen hen yewtude ɗum noon kaw Amady Kala holko mbawɗa haalande en so tawi ɓeɗgol oɗo taske jawtuɗo Dieynaba Harouna teddi tasko kam kono jiruɗen ɓe ni enen fof mo yande domi e yewtere men yawtude mi itino wiide hekka mi haala tan ene wawi baali manque ha daso liste ene wawi wal keewo kono mawɗo goto mbinoɗo yiɗa mena Abou Diop min tasko mawɗo Saliou Samba Guène o widdinoma toɓɓere komin wiyeton ko vocal e digiral fedde aynaɓe jogui konngol aynaɓe Sénégal o wi baali manque ndo baali keddota kono kañ wonko jiiɗen hekken meeɗa ɗum wiide Dieynaba baali noɗi kewri noɗi mbayti baali ɗi keewi ha heewi baali ɗi moƴƴina ha moƴƴi baali ɗi ne tii ɓayde jawdi 28 ala jawdi 50 ala min de min jeehi nde daani geeti min Abou Samba Diop jaami tingue mi yahani daral baali mangal par ce que hekka mi yottake jofde Harouna to Gala Jalani mi yahani daral nayi jooɗimi ko Kirmasar
tawi ɓii men gooten addi baali biyeteeɗo Ifra Mbayneeko ɗon gonnoon. Goo mi yii baali moƴƴi, mi yii baali moƴƴinaaɗi, mi yii baali tiiɗɗi haa memataaka. Ñande dimanche o ñalɗen ko daral foora jahaa mi jeyni ɗo kaye équipe mbaare ɗefon calminir mbaara pamminaaɓe mawɗo daral mbaar sukaaɓe men urolɓe Mamadou Djibiya en fof en ngarii ɗoon kono mawɓe kolli men hono Hammad Dada e haa mi jeyni mbi duuɓi 40 na daral koɓe njii koɓe meeɗa ɗum yiɗi holɗon no ngaari taaskate ɓe mbini waɗno turkinaaɓe ara ina cakkoro gayi kono tan anniyaade tan min ko ngaari ndi ɗo taaska toon yimɓe tata yimɓe nayi ndendo ɗum ala ɗum kam nagge heddaake e Dakar mbaaloɓe mbeewa heddaake e Dakar ɗum ɗo fof en keewani yiho ɗum taaski wadde baalɗi tiiɗi haa yimɓe korti gooto fof yiɗi jaggude ɓesmum min kam noon njiirum ɗum mi naamnima noon Daawuda Alillaamu o wimi kala rennduɓe nagge ñalawma taaske pecci mbaɗoye taaske o wi dañi tew kono dañaani taaske te kadi ɓeɗa andi ko ganda ko bettuɗo ɓuraa o wi aɗa waawi taaske nagge nge ɓole aɗa waawi taaske ngelooba aɗa waawi taaske mbaalu o aɗa waawi taskaade mbeewba kono dendal ngal kam ala nden coode nagge taasde ɗe o wi en dañi tew kono en dañaani taaske ɗum koko ɓeydi addu probléme e oɗo taaske baalɗi keddiima daaɗe ɗe janaani ɓe kadi ɓe jogiima fullo ɓe jogii faayida heɓ aynaaɓe ƴettude baali ɗi nawtudiɗi ɓay sa hoote kaasi ɓolo kadi ka coodan haysi ma waɗoy caɗeele e cellal jawde ma hoot kam cafra kam wotɗo ɗum heedan ma coodgol mursidgol oɗon jaafo wadde ɗum jiimi hikka taaske baali noon ɗi mbayi heew noon ɗi mbayi moƴƴude noon ɗi mbayi saɗ hol yiyande ma ɗum ɗon holko saabi ɗum ɗo baali ɗi mbaawi heewde kadi mbaasi yaade kadi hol hen yiyande ma tigi kaalis ala bange aynaaɓe walla ko laamu ngu kaalis ala laamu ngu ala kaalis hande kala taastono jawdi 5 jawdi gootir taasiɗa kala taastono jawdi ɗiɗi a yeli yimɓe walla yeli yimɓe nagge pour pecceɗa keɓa tew kaalis woni ko ala pondo profondo kaalis woni ba min jooɗi ɗo e famɓe keɓani ko haa ɗo mi heɓani lewru wondu kadi nani ndu wona ɗum maayi haa jooni min cuwa heɓ kaalis am wadde firti ko laamu ngu woni ko ala kaalis kadi e heɓe mi wiyaani hoɓe cakko mi wiyaani hoɓe muddo min kam wiyaani wiyaani jeeɗo fof yo haal addirde rewɓe wiyaani hoɓe cakko mi wiyaani hoɓe muddo mi wiyaani kadi ɗo ɓe mballi sof ɓeɗo prisonnier ɓe jagganooɓe maru nde ɓe ngari demnani président goto fof rokkiɓe 2 millions rokkiɓe jawdi kono keddiɗo kam mi nanaani no Macky Sall waɗat noon no Farba Ngom waɗat noon no Harouna Gala Dialal waɗat noon ngajel kam ko ɗum boos ɗum mbiɗe 92 ha jooni hitaande fof mbeɗa sooda ujunere ñawdi mbeɗa totta juulɓe haɗani ɗum ɗon ɗum wona wiya 92 ha jooni ɓooyi ko duuɓi 50 wadde ɗum ko ɗum aadimi waaɓen Harouna Gala Dialal en pop Aliou Demourlel en fof wonɗo ɗum haaɗi hekka wadde ɗum addani yimɓe caɗeele est ce que aɗa faamide wadde ɗum ɗon ina waawi tagde yimɓe ɓe ndonto pour jaggude ɓesgu maɓɓe hay goto hita ɓesgu mum duuɓi yo ñan jooni wadde ɗum ɗon eɗen ñaago yo Allah ittan men jinmi wiide tan aynaaɓe il faut ɓe jogo juɓɓude no ɓe ngardat taasa no ɓe kortat malgré kam ko kalnoɗen ɗo yoɓe nden koɓe ñaamata yoɓe nden koɓe njarata yoɓe nden ɗo ɓe njolata yoɓe nden ɗo ɓe jotto ɗum ɗo fof Allah waɗi men te ɗiɗo laamuji kam ko ƴetti ko tan Samba Ndiobeni haa ari ɗo hoɓe mbaawi wadde organisé taske to baŋnge ndiyam ɗam to baŋnge sécurité o to baŋnge par ce que nani mawɗo siidel min woni e dingiral gooto wi en naamnima laamu ndiyam totti en naamnima sécurité totti en naamnima jamde totti kono kaalis ala
ɗum ɗo fof sa tottiri ɗum ala ko mbawɗa wallude neɗɗo sabi ɗum Ablaye Wade e Oumou Khayri Gueye e Aminata Mbengue Ndiaye nawtiɗo bayli ɓeɗo ngala hay coccorgal ngal cocci saka ɓe mballa men wadde ɗum ɗon aynaɓe jogii fullo goto fof nawti baali mum ma waɗi perte par ce que Dieynaba addude jeeygu mum nawta kam wela yaawa ko manka korko ko manka humtorandu ko manka seftorandu ko manka mais taske wawa mankude te ɗiɗo bayi so ɗi gasni hekka minen Abou Diouf en kam min keɓi probléme neɗɗo wonta heɓde mbaw eɗen calmin arɗo kaalidu Aliou Kalidou Mamadou eɗen calmin ɗum no feewi eɗen calmin Ifra Mbaye ɗi ko eɗen calmina feewi eɗen calmina kadi yimɓe wallo andi neɗɗo wonko ƴettata e hunde tottuma e itti ɗum ɗo koko nafata koko feewi koko nafteyata wadde noon heɗen calminaɓe heɗen calmin mawɓe kadi en calmin kadi kawmen ha rontidde heɗen ñaagueɓe duwa eɗen mbi aynaɓe yoɓe kaldu yoɓe gandunoɓe jaara ebo neɗɗo so dañi cuggu yo yeeyi hoto windi mum walla kota wuuro ma leleɗa a tampagne jooɗade mbali a tampagne jangol a tampagne haydara te baali ɗi mbirkilan daara njum galoya fof ene waɗi cuggu yoɓe jeeyɓe ko tan ɓe poftini yimɓe miɗen jeyɓen fana hen kawa bofol tan ko ɓeyduɗa hen hol yiyande ma hikka e taske o no yaari men eyyi taske o kanko Amadou min kaaldino hen Allah no hokkimo hen gandal kono ko ɓurmi wawde abbade hen ko nde taske o gasi ɗe mi yeehi Daral Baali nde jaami Daral Baali tawmi ko otoji nawtoji Baali ina keewi e Daral ha min donki ɗo min gawi ko caggal no ɗi gaddirno ni otoji ɗiɗi jippini ina jollira noon ina nawte jaami jettimi Salif Samba Guedda sabu Salif haalino Amadou Digal haali joni o wiide mum hikka Baali ko keddotoɗi kanko andi ɗo fawno ɗum ko gandal makko Allah hokkimo hen wune tawɓe ɓe jooɗi caali makko ɗo safalɓe seeɓe fulo kala noɓe Baali eɓe ƴeewa noɓe piya no hotirte ko nandi hen kanko Salif wi o wi ɗum no moƴƴi mbimi ala o wi no moƴƴi aynaɓe haɓe dañi haqilantagal mbimi holngal haqilantagal o wi ngal haqilantagal woni neɗɗo yoɓe jawgel ummintengel joɓiɗa hen nogas jeetal ujunere calɗa yeeyde joɓiɗa capantato calɗa yeeyde o wi minen aynaɓe min kaɓɓe Baali he ha tiiɗi ha yimɓeɓe jeehi mbatta peese tew coodi gayno Amadou wi ni ɓe coodi guettore ɓe coodi hade noon ko gaynaako homo wini eɓe jooɗi kamɓe fof wini no moƴƴe e meɗen beele dañen haqilantagal holko saabi ɗum cikkumi Dieynaba Harouna sa ɓeti wiide ko connomi ko yoɓe dañi ha heewa walla ɓe perda a ƴeewi no gatta Baali ma nde en nani ɗo oto 800 000 en nani oto 850 000 temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere temedere capanɗe jeegom en nani oto temedere capanɗe joyi ujunere gaddi toon ɗum ɗo Baali haa ɗo ɓe kiisi wonen mbi dammol fof wiɓe ujunere mbasa yeeyde ñammina ɗo joɓa ɗo mbaɗa hunde fof joɓa kadi oto nawta mi anda ɗo bénéfice o woni mi anda noon ko saabi leydi ala kalis aynaɓe jawɗe tiiɗi yimɓe ɗon kila yaade ɓeyda men tan ko konngol gotol mi siftori mbiyeteɗo Amadou Sall somi yejjitano meɗi wonde mawɗo Daral Baali ngal nden moɗaji duniya ngame makko kay lumti Amadou Tall eyyi kay lumti ɗum eyyi ngame makko amin kaala haala taske o wi mi ɓiyam mbibinam o wi aduna o fof so yawti Makka Sénégal ɓo waɗa layyade mbimo ko saabi ɗum o wi leyɗele keddiɗe Guinée Gambie Mali o wi wona yawade ɓe nden ɗon layyo mbeewa ɓesgu mum dillata no layyo ndamdi ɓesgu mum dillani hirsa gertogal ɓesgu mum dillani yimɓe cooda tale tew ɓesgu mum dillata o wi kono ɗo so wona honka debbo o e sukaɓe ɓe e gorko o soɓe sappo mataw yoɗi sappo kumidema galle maɓɓe min noon to banggue ɓeetu so aynaɓe men belsinima ha cuusini en hankanti
hade waɗano en soodde ko joom suudu ma wi fonde e jawdi mawdi dewñinoɗa oye sooda jawdi nga e galle yimɓe noon ko huttoɓe en beltinima ha en cuusni yimɓeɓe wattude soodde tale man ko bonnani en e gueɗal keɗigal ngal Amadou on ko kewɗa haalde mi yiɗi ɗum jande en aynaɓe mbatti addude ko botti to wonse jaw kon tokoson so taske o gasi balɗe ɗiɗi ɓe gadda jeeyaɓe ɗo e wuro ngo wonɓe lendingal cotta coggu tokoso neha janggo jeeyoya wadde ɓe kaptima en to banggue daraɗe kamɓe ɓe jiiɗano nden jeeyɗo wiyannoɓe baali ko salte wiyannoɓe kayiɗe no luuɓa mi wi Barthélémy Dias kam e laamu mum meeɗi wiide mbawla yeyetake commune muɗum wiyannoɓe noon ɓe en dewi en cuusniɓe haɓe goowi ɓe mbatti neeɗo ɓe mbatti yeyde belɗum addana tan saɗande janggo sogne jeeɗama ko ɗum woni ko jinmi haalde hen machallah ɗum waɗi fayida no fewi no wonno so tawi wiyama gaynaka tan machallah eɗen jogui ko kalɗen hen hano hannirta ni kono kadi so tawi jawɗi tiiɗi wonko foti sabade ha jawɗi tiiɗi tiiɗara ko taw ɓe kolli ndereɗo ha ɓutte walla taw ko congol ngol tawi songotode tiiɗata walla holko saabi ha kamɓe ne ɓe nangi tigi e ɗiɗon piriji ɓe calitinɗiɗe ɗum waɗanni Dieynaba ene fawi hen gueɗe kewɗe to banggue ndiyam ɗa to banggue jamɗe nde ene saɗi ha ɓurti kono kadi ɗum ɗo fof addani men ɗum ko président Macky Sall kala kay suustini neɗɗo kala kulnoɗo gayna kay suustini kala nefatnoɗo borde kala biyannoɗo gaynako wona meccal fuɗɗi men hollude gaynaka ko meccal ko président Abdoulaye Wade waɗa constitution ko Abdoulaye Wade heddi ko fof gila colonial ha garɓe en dañi ministre élevage gila Abdou Diouf 1998 biyete Sangi Ba kay fuɗɗi addu kam ministre tutelle tawi en yedi men dañi 1982 ministre koto biyeteɗo Mbaye Diouf chargé de l'élevage nden Robert Sagna woni ministére de l'agriculture kono ministére tan jogui budget mum woto ɓe 6 ko Abdou Diouf kono fof ɗi gaynako wonani meccal Abdoulaye Wade loi orientation agro sur le passe là 4 mai 2004 o joopi gaynaka ko meccal woppi leli Macky ari ummini yonni ɗum ɓamti ɗum holliri koko nafata holliri koko ittat jooɗe ay ngoɗo wedde ɗiɗo bortin jiiɗa ɗum ɗo fof addi ɗum ko président Macky Sall sabi ɗum hande aynaɓe mawɓe nani ɗo mi yejjittu ɗum haalde émission men oy hay goto maɓɓe arata taske te ko aratnoɓe taske waɓe Amadou Bacce ɗum aɗa bayden hamme yelen hoɓe keewi uma baydi mayen kañƴe torot alaji gaddataɓe joni ɓe mbi sa neli jawdi ndi hitani walla duuɓi ɗiɗi ko jeeyata bortel ngel de tawa feraki ngel haydara tawa ferima jawde ɗum tawi koɓe gadda siki taske tan heddim balɗe ɗiɗi heɗon jippere burti ma wuro ngo sooda woni weje won goɗɗo ngo jiiɗen ngo hekka min leegalam ngal so ummimi toon ha mi naata Dakar koña koñ fof mbawi linday damal galle fof damal galle fof mbawi linday ine weja ha heewi ɗum noon ko yettude hen président Macky Sall no feewi no feewi ko heddi ko koko mbimami ko yen garto ju aynaɓe yoɓe kettotal komin pamɗi ko nafoore maɓɓe fof yoɓe ketta min siki tawi en kettodiri tan en ndewat lawol taw hay goto campagne joƴani ummoɗa teskel mbaɗon Amadou Labbo Samuel ummoɗa teskel ngara daara jawdi ndi dañe ujunnaje 6 walla dañe ujunnaje 9 jeey kote kono wiyetaka beele daña hen ujunnaje 20 fawo ko cohnoɗani ko sappo weɓata malgré koɓe kutorto ko ndiyam ɗam jamde nde cellal ngal ene sayi kono malgré wonko mbawata dañde nokku ma jooɗoɗa poftoɗa ɓuuri
mi haalde Mamadou Sadio mi haalde Sofil Samba Diawi mi haalde Sammil Birom Sambawa mbiɗen so dañi coggu jeeyi ko tengani kono noon heɓe ɓe mataw sa yettiyaki Dakar tan wonko mankirma baali ɗi noon manki hadda se liste kono kadi eɗen jettat ɓe bandiraji baali ɗi ɓe nawti baali maɓɓe coggo jippaaki sona naar gooto yeeyi cilal dembo gertol jawɗi nogas jawdi fof 16 tin jaranno ko capanɗe 5 ɗum salak yere jumgol jiɗi ɗum est ce que aɗa faami de wadde jiɗmi wiide kala noɓe mbawi wadde tasko il faut mo jogo juɓɓude somo joguimi juɓɓude haale ay en mbiyay won baali ngar Dakar de en mbiyay noon kono so baali ɗi jowima tan ha tiiɗi maɓe ngandu sabil ko gorko wona debbo aɗa faami de ɗum noon jiɗmi wiide ka yoɓe mbatto hakkillaji maɓɓe e koɓe mbaɗata ko ɗum meccal ayi sikoɓe nawten han kaali hande tawta goto fof dogan dugge ɗin sooda gasnoɓe kam hande aɓenne dugge cood jaw cokkude waɗa hitade arde ko nina Dakar waɗat wadde soɓe nawti ma wat perte ma wat tampere kono yoɓe cafruko heddi ko heedan ɗumen kay ma wonde heedan ɗumen sooda hitade wonde jeyɗo tigi machallah mbaɗen ndi hojomaji meɗen natti hewde ko heddi konngol maɗa cakkitugol tan kawu eyyi konngol cakkitugol tan ko sa ɓeti mbiya aynaɓe mbasani hen banggue saabu soɓe gaddi bofti ɓe gaddi jawkon togoson ɓe jeeyi fonnoɓe sodde ɓe ɓe nehi ha gayni mbatti yeyde ɓe mbiya kadi ɓe gaddi jawɗi kadi ɓe jeeya hono ɗum amnorto ya yeeyi botti ya yeeyi jawkon togoson ɗe yimɓe julli balɗe tati caggal mum yaddu kadi jawɗi mawɗi naari kadi ya yeeyi te en pindini mbiɗo mbiɗa e laamu président Macky Sall en pindini hoddiɓe men ɓe ɓe jiɗano baali ɓe jiɗano ɓe jiiɗi mbatti yeyde mbatti neede mbatti toppitade ɗon ƴewtade gueɗal kadi ngal Amadou ko yettude won e mawɓe aynaɓe ñande wonde noon mo wawno dañditami haala yontede mabɓe nattude wonde gaynaako leptotoɗo ma wawa sendude hakkude emo ligginta eɗen jetta Aliou Kalidou Mamadou toon beelon yon dokketen wawa Allah juma baydi ma en galal joom dokoji en nemade e jawdi mum nde itta kutu itta yaw hakkude mum e ƴeewoɓe ɗum garde oto muɗum jarɗo million ngaji elas caali bas pewnaɗo waɗa bertu mum pewɗo ñamde mum timmude comci mum laaɓɗi huccude e bandu men taw koye gaynaka saabu ɓe kodduɗen ɓe jawɗi tati ɓe jogotoɓe nemo hen eɗen jogori ujunere mbalɗo ɗon kadi nemade hen wadde ɗum eɗen gandi wonko ɗum firtata en jettamo eɗen jarnumo no feewi yettude wonɓe kalɗa nane saabu hikka haali ne wawi tawa dewa addani hikka baali ma taw walla ballal hikka aani ministre jogui ɗum o e jogotoɓe ɗum ɓe yoɓe mbatto hakkille e baɗono ma an e watto hakkille e pelle won pelle aynaɓe kadi ɓe keɓa miijoji ɗi fof ɓe ƴeewa moƴƴi ɗi ɓe ndewa bonɗi ɗi ɓe gacca seulement ala heewi addude caɗele sohna jeeɗa tigi machallah weltanama no feewi kawbo kaw Amadou mbaɗenji hojomaji ɗi gasi ha laaɓi konngol ma tan cakkitgol kadi hoññande ma nde kalɗa e o mo gandanɗa hoore ma woni e jagorgal kalfingal kala ko fati e gaynaka ministre kesso garɗo joni on wasiyama eyi Allah jarama Dieynaba en kalde makko kanko Cheikh Oumar Ba sababori ko Oumar Massar consultant international secrétaire kadi fedde aynaɓe joguiɓe konngol aynaɓe Sénégal kay neldimi numéro mo noddin ɗum o ƴettani noddin ɗum o ƴetti jarnomi ɗum mbu'onimi ɗum ɗon tan min kayiti te kadi ko ganda to banggue ɓamtare ko ganda woni tan to joɓnami ɗum yo heeɗa yimɓe woto heeɗa amen yo heeɗa aynaɓe woto heeɗa amen par ce que ne waɗe amen minen mbaɗonama digal siko ari o tournat hakkille mum bonnat hakkille mum rondir ɗum a nafoore mum taw rondinani ɗum e nafoore gaynaka oɗo ministre ɗum tan liɓi ɗum woto mawni kine kadi kala dow jaggi kay ɓuuri amen andude kay ɓuuri aynaɓe andude Dieynaba
discours et parcours wona gotum ko tuba wiyata ko théorie jogade kayitaji makka hada haalade waye cheikh professeur Simani e cukkuɗo sawo nayi he wona gotum cukkuɗo sawo nayi he sukke sawo baale wonko yiyata toon wonko andi toon an joguiɗo discours ma anda wadde yo heɗo fof yo yaa dow fof kono atu gaynaako o ministre o ko ɓadade gaynaako ɓado gaynaako o par ce que gaynaako wondaka hay gooto heɗaki hay gooto heeɗi tan koɗoɗi karata heeɗi koɗoɗi toɓɓitata heeɗi koɗoɗi cellata on noon sa ɓadaki ɗum a wawa andu holko waɗata a wawa andu ko yahata a wawa andu ko gollata ministére ɗo tati ina goobe hakkilla amin to benni jaay samba kellitaji daɗa e Dawoud Dia malgré Dawoud Dia ɓooyaani heen samba kellisaji daɗal woni samba jooɓen ka wonko waɗani gaynaako less geluuɗi wonko waɗani gaynaako less talli hay gooto meeɗa ɗum wadde sona kañum mi yi gaynaako piddina tan en wonde e fardadde mu wiya million ŋaji nogas nayi soodoy baaji ɗum to baŋnge finance gaynaako ɗum heɓata ɗum minen département Linguére hamin mbaɗa liste rouge sabu min joɓaani eyi mbeɗa waawi haalde mbeɗa waawi haalde amin to mbeŋnge njaayi ka kaara Jeynab sa totta laamol totti neɗɗo kaara sa totti keyɗude haade haarata bone mbaɗa keyɗuɗo so heɓide haarande bone mbaɗa amin to kaarnooɗo amin to kadi ko jiɗnooɗo dañde woni amin ko ɓattinoɗo ayna amin hay 4 heures du matin sa noddi ɗum ƴettuma are ɗum sa waɗni ɗum gaynaako tan a fofti amin to kadi waɗatno Abou Diop de ko Podor woni ko gaynaako Dieynaba nani toon ko inspecteur vétérinaire o noddata Abou o namno ɗum caɗele toon ha para dow noddude so inspecteur o wiɗuman kam ɓe key fanay walla noddo baɗo no Boubacar Djibril wade gaɗal joom dokoji walla Amadou Saydou wiɗuman kam ɓe key fanay on haala ɗum ha gasa nokku docteur vétérinaire o docteur haala ha gasa wi ɗum kalɗa ko wona gon nokku nanngam haydara ala toon ayi ɗum ko yidde ndam yidde woni ɗum woni ɗon Dawoud Dia o tongi tan no gaynaako ha laaɓa par ce que min jaadi doli de min garti ha Touba wonko haalni o wima Amadou o wimnami o wi ɗiɗo e forage uji hen fof watta ɗi solaire mi ittat ɗi courant mi ittat ɗi ndiyam ayi siko ɗum waɗi hay goto wiyata ka hoɗata ɗo a yaranta ɗo ɗum noon heɗen ñaago kanko ministre o ko baaɗiraaɗo ko ganndaaɗo par ce que Aliou Dia en ɗum anndi min mi wooway ɗum laabi ɗiɗi min jiidi mbeɗa yiya ɗum e galle ceerno Madani Tall kono en distance emin goɗɗondiri wonde min kawri boto mbeɗa sikki somi yeji tawi kono fanay dilli nde min kawri boto en dacceere mondo debbo gooto nani toon nin yette li noddunamen boto wadde noon yo hetta aynaaɓe kono yo ƴeew liggantoɓe poseji mum woto meddoy ɗum to artata kadi o wasa mawde kadi angel oɗo ministre Dia waɗi ɗum tan ko mawde kinaani sa haali a joom tattañma min goto woni mo meeɗa tajje boto kala ɗo kalɗa wima fadata wadde yo hetta aynaaɓe ko pullo ko gaynaaka ko demowo aɗa andi dama sampoli daƴƴo wawi joom ɓuuru yeɓe dembe ligguel fembi gaynaako babbaɗo wiɗum mito haɗa wawi ɗum ɗum ɗo ɓuuri wawa wadde no yo heɗa aynaaɓe woni mu tan ko yaɓɓude jofndi woni mu ko yaɓɓude lappol ɗum tan woni mu heddi ko kala ka waɗnani gaynaako wondaka hay goto woɗa tan ko ɗoɗi kaari woɗa ko ɗoɗi jari woɗa ko ɗum sa walli ɗum hen tan mbawro jeeɗaɓo mi wujata ko joom goto tan jafuɗa o haali Dawoud Dia mi Dawoud nama wi kam mawnam mbiminam o wi mi yetti Allah mi addama e banda men ɓe jinmi komi gaynaako ɓi gaynaako mi addama e aynaaɓe Allah kadi jogoy walludemi mi yi an e Amadou Kale hono monen
kono sehlaaɓe aynaaɓe annduɓe gaynaaka miijaali mon e ndeer ladde hee naange suwaano ɓuɓol jaggaani on mboɗo yiɗi miijooji mon mballaami heɓa Amadou Digal nodduma Amadou Digal min jooɗi galle makko wadde so Amadou haali ɗum ko goonga kadi ɓe ɗannodiima ina anndi yankinaade Daouda jabde gollodeede ɗum no walla neɗɗo o Allah hokkimo kadi orientation loi gonnoɗo hakkunde remooɓe e aynaaɓe non ka yo ñaawe kanko Daouda ko e ndew nde o ñaawana ɗum budget makko nde wotante e gaynaaka wayno sa ɓurnoɓe ko serendaade kamɓe fof ɓe ndendu ɓe jaɓi ɓe gootnimo yadde makko mbajimi wonnoɓe toon ɓe mbimi won hen won gawo toon mino ƴetti koɓe conseil makko komi jaadiɗo makko mbimi ballane kam oɗo ko miñam lew fawi hen nodduma on mbimi ɗum kiba miñam o wi omo welli liggodade omo heeɗo omo ƴoƴi omo once omo welli liggodade wadde ko Daouda wino ko solaire tawi ko dañino posé o ha gasi ha laaɓi to banggue gaynaaka konngol gotol ngol ɓuri weldemi hen mbeɗa joɗade bato wansa yawde yimɓeɓe debbo goto dari tan ko wi ko ma haala e ministére to yimɓe kala ɗum daɗum gaccemo yo haalu o wi duuɓi 40 pawɗe mboɗo e oɗo ministére minen namnete ɗo kalis nanna e ɗo kalis waɗa o wi meeɗa noddede bato o wi o woni goo ministre nodduɗo men ɗum jabde yankinade nde wonko wallata wadde Daouda wonimo Allah hokki ɗum o heewani ko jabde liggodade Amadou Digal heɗade Abou Diop heeɗi gaynaako goɗɗo hokki ɗum ko dañi ko ɗum noon yo Allah hokku oɗo ne Cheikh Ba eɗen gandimo yo heeɗo aynaɓe o yaada e mumen ɗum jinnon ɓeydude hen tigi machallah ko waɗi fayida no feewi en calminat ɗon tan hono Daouda Moussa Diane no ɓe mbiri ni en calmini ɗon kadi hono docteur Abdourahmane Ka ngajil e dendagal aynaaɓe dilloɓe gaynaaka ɗum noon bandiraɓe aadi bilaade salaade aadi ɓuri firtude aadi wadde aadi meɗen e lappol gaynaako ko ñande wonde sukere ñaari